jettama on jaɓɓama dow suudu meɗen fina tawa suudu moɗon pulaku suudu moɗon suudu baba wakkati muɗum ɗum yewtere ɗon en ko laati cutorten toɓɓe meɗen fina tawa keña no pulaku meɗen wontirno noyi hande to ɗum woni ɓurade ko laati gumme meɗen gumme ɗe ɗo natnoɗe dow gurnam pullo to pullo woni fuu a tawan e gumme muɗum kanje pullo ñaƴirta kanje pullo hollirta kuƴƴe ɗe fof e dow gurnam muɗum fuu ta wi pullo a wi gummal to ɗum ɗon hande toye num hande gumme ɗen woniri noye num mbiyeten gurnam pullo e gummal to pullo e wuuri gummal wala takkol muɗum non noye num ɗum wonta ɗo laati toɓɓe meɗen mawɗe hannde ɗe ɗo ɗe gaddeten e dow ko laati dottijo meɗen mo bowɗe wakkati fo en no daɗe ladanogal meɗen télévision ɗo dow lawol fina tawa kanko woni Alhaji Galso Alhaji Galso jankirɗe e janno kirɗe e jan taw ɓanno en janɗi hina alhamdulillah to noyi dogguduji noyi wala yettore Allah gacce hannde kadi en garti e dow toɓɓere wonne non Allah waɗata hunde Allah wallu amin summa amin ko laati gumme meɗen kambatante gummal to wiyama gummal Alhaji ko neɗɗo anditirta gummal aw ko gummal fellitinto to mi sanna taw jama'are men fulɓe ko hettini e télé e darayge darnogal ɗo mi yetta ɗum sanne daga gorgal e lettugal e hoore fuɗo soɓɓire kala ko muñe dara en fu mi sanna ɗum taw woɗi onon golloɓe ɗe e télé o gatti ɗum hakkillo sanne onon bo mi sanni o Allah wallu e to yama gummal gummal laati nun pasijo pullo jaadirawo num wala jaadirawo pullo gummal wona wiyeego gummal dellumo woni e ladde noon gummal waɗata gummal awete noon e ladde wiyitake yahu luumo wane luumo codana gumma ɓa tawingal toon bo e ladde ɗon ay ƴuwi kon a yara nome joni nun du ɗum ɗon fu naati denno a yitano gummal dellumo gummal ni ɓuuro pullo woni pullo ni woodi gummal mum gummal hunde nun ko laati say wante ko wiye gummal say wante ko wiye gummal to wantaka bon to wantaka e woodi inne mum amma wiite nun gummal mumal dingal wattata komi to yawti to ngal wantaka tawangal ngal joɗoɗa ngal jawta ba si wala ko ngal wala kadi ko ngal wattata say wante ko wiye gummal gummal awete non say a wanti ɗum ko jiita ɓiɓɓe mum nder gummal hunde non ko woodi kuufe woodi kuufe ko hollata no kanu bo hinde fof ne woodi yonki alama mum tagaɗo fu ɗan ko woodi kuufe fu e nandi alama ko fowtata nomme ta wantingal fu a tawa nun nder maggal ɗon e kuufe nder kuufe ɗon non ɓiɓɓe maggal woni ɓiɓɓe ɓen wona hande ike tawa ɗum e jokki nokku a wa tanno e waɗi cuuɗon fukki mum nokku no tawa e joowi nder ɗon ba a waɗi ni jungo ma a ɓottawa jowa to kan wiyete poƴƴen ɗon kan awete ko rima gummal layawwa daratako layawwa en gata bo dow ƴan an awɗongal tataynga enga fu say jippina layol kol ganɗume ayta to kol engi dow toon fu gummal hunde noon ko teddi to ngal rimoy to koye rimoy toon fu ngal ko santoy toon ko gummal ngal tettoy to no yana gan e teddi waran tedda sanne tedda mawna num bo gan e woodi goɗɗe mawnoje fa laato ƴoogirde a yaran ɗum gooru ƴoogira ayi ba ɗon wawato pampalo wawata jogii ɗum dow say e leydi tawi bo pampalo ko yoori ko annitake ngal ɓennoa ɗum sai pampalo ko yoora dingal ɓennoa ɗum a wawan nden heɓingal yahi wanti nden jon kan ngal naatoa ɗon golle no gummal heɓirte no gummal pullo ni woodi gummal mum daga de pullo woodi gummal mum daga de gummal hunde ko pullo ñaƴirta non elissunalesi to gummal ƴurata ka noon to te daari hannde gummal e gurnam pullo sarati meɗen gonirɗen e ɗo gumme ɗen ɗum gollirteno den kan watteno ɗum fuu to hannde bo to ɗum hewti ɗo heeɗo warti jaɓiɗum ɗum fof keeɗe ɗen warti e dow jonde majjum to misalu e ɗum yaada ba gollal gummal waɗata gollal ngan ba heeɗo waɗata wallahi joni to ɗum wonɗo e ta horni a daari dullere gummal e waddani duniyaru butu ko tampi dullere gummal e tampini ɗini sanne to hinde no ne Alhaji taw en koccan misali gummal barki e muɗum
gummal ñiiri ngattanɗangal boyri ngattanɗangal no desiɗangal no retta wetani o tawata nokku mbisake ay jon heeɗo ta watti ɗon ñiiri to woyti subaka ta takkiti ñiiri ni mbato ni bisaki tawta tawi ndi semi ta takkiti ley mayi tawata han kilo heeɗo mum kilo goɗɗum sey tokka goɗɗum e takki del nafa kanko hana ko alama ko bogi ɗigo ni kam wiyete kilo ɗum ɗon fuu e waddanayi en ikketo e ñaami ɗum ñawne nder kuufe meɗen ay e ɗum ɓuyta sabbuŋoji himɓe sanne nomme gummal wakkati ko gummel gollirte dottijo wuran duuɓi ba hoore na wayi ɗum kan jeyno gurnam juɗɗan nan ɗum kan jeyno gurnam juɗɗan nan yani hannde ɗum fu kadi janɗe wari teeti ay gummal alamaji muɗum tati non gummal e waɗe helere e waɗe ñaarugal e waɗe ɓildude gumme wante gogo suka debbo taynire kan tan gummal ngal tan waɗane jullugel lotirgel fu na on nder heññe waɗe to limoy kadi gummel gon ɗon jurine ngel ɗon bo to suka on guineji mum wattete kawite gummel wowu tawangel boɗugel go ngel ɓuri gumme ko hoddi fu ngari kangel ngel ngaynete no sanne gummel wowru ɗon gummal e woodi hoolde gummal num ɗon bo ande hoolde wiite horde no ngal e kore ɗe ɗon bo ƴuwa e dow gumme ɗe to layoje ɗe ɗonana woodi kanum bo poƴƴe mum kam bo poƴƴe mum woodi feere riri mum feere non amma poƴƴe non an to gummal poƴƴe mum e hoolde hawtama fu a wawata senni to hana a tawnu e ɗum wondiri kuufe majjum e ɗum joowi gummal kuufe mum e ɓuri ko hoolde kuufe mawɗe no to kanum nde ɗum wiyete mawna to mawna kanum no waɗa noon deden no kilte ko no kilta fu kanum bo to awete fu awete noon e dubbe leggal en gawo dubbe leggal kanum yiɗa ko nani poƴƴe ɗe to kanum wiya no leydi layan nu ay ko sennata ɗum ngam poƴƴe ɗen gumme kanum ko mawni kore downuri mete waɗu woɗum gulli to jiɗa hoore rima e leydi fu waɗan waruɗum hane jon kam wuroto gollata to kore ɗen kañƴe nun gollirta e gumme da a laawiran hoolde duuɓi hoolde e semmiɗi wala komi watta kilo watta kammu gummal ma ñañaki e laaɓi e wooɗi woni no muɗum a ñamirta gummal ñawri gummal naata e leydi ma tokkata nafa no resira non ñamirta nafa ma acca gummal a yay jon keeɗe mbato e layɓe fu dorotoa to ɗum ɗon woni ko wattiti e ñawneji bonɗi ɗi jiiɗa e gondi jonɗi ɗo ɗi wakkati gumme gollidinte dottijo wuran fa kelol burnam mum e semmiɗi nana wane yawti hande na da bo o semmiɗin non to wakkati makko yottike semme e woodiɗi ñawne banji wala e ɓandu makko bato tagaɗo hane yarama ɗon iri tuyama hane annuɗo e lokotoloɓe waɗimo awnike mo tawata ñawne reedi makko ba seɗɗa tawa o naaɓi pay hande kan deɗi ɗin nun tampeya gam tunda ko ettete watte ɗon tawna faali ɗen toynum ɗi ɓurtoyto gummal e woodi kadi gongal e wiye jolloru jolloru e hoolde fu nandu amma go o ɓane ko senni ɗum kanum bo jolloru ti waɗa nun dane waɗa hoore kam bo dow num filimete amma pampaɗon mum e rima e leydi o amma to rimama e leydi fu daaɗe mum ɗi sotoa waɗa o daako guddo gon kam wiyete keteya kanje jolloji beteɗi keteya goɗɗo man to wari wantu gonga wuddita caka ko aɗon ni kunnuga e mawni nana keteya hina kanko noon tife yiraɓe tata lowa ɗon nebbam buli lowa nebbam buli watta cawil yon kan e nokkira fa hande ɗiɗon bo e woodi petton kade ketihunna on kade jollohun kon bo kon ɗon bo ketihunna on banda ɗi batanɗa ɗi nebban ɗiɗon bo feere mum ɗi jiiɗa gattiteɗi nebban ni ɗi ƴunude gumme fa hande gumme mum woodiɗi gumme keleje ɗe jiiɗa gaɗi seɗe helere ɓildude ɗon kam woodi gumme ɗe batantaɗe ton bo ɗeɗon bo feere mum ay gummal wawa mum e ɗuuɗi amma butu gummal num butu ko nafata num ton kanko rimete ay jolloji ɗin a wattan ɗon ndiyam a lukkitinto ko ñallida fa nange hana ndiyam nan wulata nde jalɗaɗam fu ndiyam pewɗam no nde jalɗaɗam fu ndiyam pewɗam jalɗa
tuuni bo a tawata ɗum dilɗon ɗam waali ɗam waalay a wiita ke ɗam bisike to ayi hande ko waddani e ñawneji ɗin journaliste bidoji ya nasara wadde lekki hottolle me ka woppete fufile jokkan fufile woppe toon looɓe to wari fuu ɓotta wo kanum ka miji heeɓi butu hande ko wari e gonnu noon jo low num fofira ta daari tawde ma makkol ko nasara winni o winni num ta gayni fuu wattugol yiite huɓɓu yiite cikan ta gayni ɗon fof gattagol ɗon kannum wondi ɗon to huufi o gayni lekki makko ɗon o faɗɗatako ane mbote ngari lo bo to yottike fu e heɓi ɗo jolloru ikkina leeda dow wanga ɗon a hefa ja watta ndiyam wonka soko e lunno watta kaaƴe e lunno ni ke ɗum laaɓo ɗon watta ɓoggel e lukiti lowa ndiyam ñalla e yara ise ko boni e tutta e reedu muɗum to duuɓi laso e sappo o waɗanno fu laso o haɗata sappo ɗi to fo butu e ñawne woni ay ko waddani en Paul Bilan kan ɗon gummal kan woni ko tawɗen kambo woni ko nafata en kañum bo jinne yeebago ɗon jonka say daytinno gaɗeten ko bittinen gumme meɗen e juuɗe meɗen ngam hunde ko tawɗa e nafuma e ummini kokiraɓe ma kokiraɓe muɗum hana jeeɓoɗen ɗum hannde to gaytuɗen no woɗi sanne alaji en mbitan e dow e jimo meɗen Aicha Fadila nden ko bitten gari mbatanen gollal ngal gummal gollanta pullo e dow gurnam muɗum golle feere ɗe ɗo gollirteɗe illa kore ɗen fayago tummuɗe batanɗa ɗen gollal fuu gollirtegal ngal pullo e tata gummal kanum bo gollira e dow toynum pullore sanno gummal e dow gurnam muɗum ka filla majjum jokkata amma fayi noon fuu sey taw kettinoɗe Aicha Fadila seɗɗa gon wattina en beɗol gon ɗon kettinoɗe
madalla on jettama on calminama on jaɓɓama a nani ɗon ko laati Aisha Fadila o wita o yetti Ali tawaɗo leydi France to na anen bo say jettemo en ganda o wi oɗon waɗanimo moƴƴere en ganda moƴƴere inen alaji anen bo en jettatamo heɓa waɗanayi moƴƴere en jettimo kanko mo moƴƴere makko en jiɗi ɗum sanne ande mo joni misal to lidde ɗum e lana pilowa o wi to alaji da emin jiɗi gara France e dow gudu bane e dow gudu to seppulako boy tawa France daru to woɗi mi yi ɗon e dow jimol Aisha Fadila o jogi ɗon gummal gon o jogi ɗum ɗon on e gummal non ɗon hina na gongan gummal non amma kan wiite keteya ɗin filla amen nane mi batino mbimi jolloji ɗi feere feere non me iri ɗo jollo no amma keteya non a yayi no wari wante gonga ɓawa udditinin caka hoore ne o min o taƴugal ɗon taƴu non keelol to yayti to a wawan watti ɗon jungo mani ni hewti ko watti del to keteya nun non a yunoto jiya ko wondel ɗon to jolloru yulete nun kana seɗɗa goni pettel go ane luuro e demadu ni annana a faami ko mi faami jonka luuro e ngel ɗon ikkinte wuddol to umma ɗon to no ɗon tantan itte ɗon ikkinte to dalta hayre ma ni bogga fa ɓowra to ɗon no lowirta ko lowata fu gatta cukkode cukka cukkode nden bo baafe kareje nun ndenno kan baafe fubane ɗe fakkuɗa hubane baafe kareje aw baafe kareje nun kan kannum bo ko pullo waɗi enquête mum daari hane ko wite waɗi daari dugue tawi ba sukki ɗum balle ɗiɗi bisatako baafe kareje ñolata sama del nafa ka gattuɗa del ton guli mum bo wulinta bo sinta del ton ayta pullo ko waɗata fu daarawa kanu se ɗum ƴetan ɗon ɗum daara tan baafe ko holi fu ta waɗi ɗum fu ñolan tawa nafa ma del ton to boyli nun sukkuɗa ɗon ta sukkitata dow ɗon hubbutu baafe ɗen ɗuma muɗum doorike del ɗon amma baafe kareje wa'a non non watta ɗum no ñanne toyɗa fu no jesinoɗa ɗon ta sukkiti fu a tawa nundu kay baafe kare ɗen ti fooɗi boyli nin e jogi kanti mum amma nottako kan watta del muɗum tuuni kanti e haaja boyli ni sanne ise ko watta fu taw e tan ɗum non daara ɗum non noy ɗumen ɗum yadata e gan silal kanjum sey neɗɗo waɗa ɗum e hina e majjum wuuri toon ɗum wurata kaden e noy ɗum wiyete tubako witaɗi ke solution ɗiɗaɓa gon wala kawon dabare wonde wala sey ni dabare o ɗon sey daara hunde ko ɓooyata e maɗa non pullo noon wayi pullo kan daaran hunde ko waɗa ɗum alay ten kocci gummal e golle ɗe num laatiɗe ɗe gummal waɗanta pullo e gurnam muɗum madalla ay gummal e laawa boyli gummal e ɓira kosam gummal e ƴooga ndiyam gummal e yaha ɓangal gummal e yaare lawol gummal kan laawata cobbal gumme paato fulɓe e fija gummal hippete e fiye kan woodi soño ngo nantamoɗo ayi joni to keeɗe yarama anna wiye pampa ɓe piyata o pampa o kanjum nun seedi ɗum acci to koye wiye pampa gan keeɗe nun fiyete to gummen bo gumme ɓe piyata aw gummal noon fiyete toon manana haraka haraka meɗen gummal nun fijo pullo gummal nun e burnam pullo gummal nun jayɗe mum gummal nun lowol mum gummal nun ñaaƴirta gummal nun ko holi ɗo fu en boli ɗum waɗum ɗon en jeeya ɗum kañƴum bo waddani en wittere ɓaawo noon ɗo hina sanne kay to Allah je min kettini daga laatike gummal ngal jogiɗa ko buruɗa duuɓi lasoji 9 e 10 ñawne yarayma lokotoro sayni yawti murel mum wara ni ɗiila cinci balɗe ɗi jawta muɗum gummal jogiɗa ko ɗum ɗon fu duuɓi ɗon buruɗa ɗum yettore bane ba ɗon yettore mawne a witti joni e keeɗe duuɓi lasoji 9 gaɗannoɗa a haaɗi duuɓi lasoji 3 laso ɗi to buru latanike ma jomum latanike ɗum ñawne a bada fu wakkati fu a yahi jon goɗɗum ngo mbata tawi himɓe tato e jooɗi ɗiɗo ɓe ɗo fu yanɗa non me horum ɗum jahto tawɗa himɓe e jooɗi fu yettoɗa ni cannaɓe o ñalli janto ɓe notike ma hu e gumma nun ɗum ƴuwata e dow keeɗe ɗe gollirten jon kan woodi ɗum fa e bido taariya ko gollirten kan woodi ɗum joni hinde non nene Allahji heɓa neɗɗo mo hakkila taariya ngan taw taari siringa nafa roba nundu daga den nga wawña nga wawña nafa kam fa lammontira
kanga tutta kanga tutta de ko nga jogino ɗo nga tutta ɗum e nafa ɗo ko wattano ɗon daga leydi France ko nga waridi a anna du umenum e yeeso ma ban nga wanta ko nani du taliyo ko ɗon mais bin takalla bo pete koye dow jidderaji kan hawri toyte toon waɗe jon kanko e jiya ko ñawyonatayi amma en accata ɗum mi anna woni umenum pullo toy num kade jon hakkille mum e hani me bittinen gumme ɗen e hakkillo meɗen joni hakkillo min handu num witta e gumme ɗen daaro baho kon jolloji taw se tuɗɗi batanteni robaji ɗiɗo ɗin ɗi gardanno e leɗɗele to lekki fuɗo bane lekki gilɗi lekki fa hanne e hottollo e jonkan gota kan ɗum fuɗo e gilɗi hanne lekki muɗum tam ɓe gartile taɗi ɗi gara kañƴi nun etteten bonkol kole bonkataɗi ko lekki kiɗon heñña e majji e ɗum ciiɗi voilà ba neɗɗo watta kaaƴe non noyi kaaƴe bin to yiɗi ni gara no ganduɗa fof kol fu butu makkol lekki nun nder makkol timbal lekki woni kol fu makkol lekki nun kol laati kol fu makkol de kol wawñi fu lekki kin tutta wo to diyam makkol ta ñallidi kol diyam nawano hako jongani wawña jaw ɗuɗuɗu ta woɓiɗam fu a tan taw daga ɗon ɗon lawol hokku a ñikku ñekkuyle waɗa jomum ñawnen ɗon ko nana hande ñekku ñekkuye ñallidinmi ɗon diyam gulɗam e ñawne a yara ɗum ni watta ko ñekku ñekkuye ɗum manaki voilà to yaago mum yeeso fo ana nawa wane hanne yanna o yawtinama lokotorare amma anna umen woni o ñanta umen nun toynu ñawgun e yaha e heñña ɗum yaha bo e heñña waɗa baaki on ko kurku o hoɓɓa wakkati hande mi yi wane bindaɓi ɗum ni bane annini mo ñawne jolloho ɗo baho boppete kon e keeɗe ñiiri hurbire e heeɗo rese to woyti subaka tawa ni tampi gulɗum heeɗo gon ni wawñi ni waɗi poroporona e ñiiri men jali sukaɓe no ñiiri men jali ni ta luƴini honnu ni waɗa pour ni o poytake nana e teni gatte e fande jonge diyam gulɗam ni watte ɗon kade ni laawe fa ni ɗigga kaccon ni watte ni hurbite kade ñawne dow ñawne ni to ñolino a waddi kade a hurbi gonni nder mayri jon kan a ñaami mbiya fukkoɗa dede ñawne heeɓi jomum hayto ñawneji men ƴewata noon sonalise wallahi ñawneji men to ƴurata noon semmenteji ɗi goɗɗo ñawanɗi aɗa mbayare lokotorare wiye ñawne yiyaka jittatake anna fu non noy ɗum waɗa e ko laati kadi tooke goɗɗo noon ñaamuɗa gattuɗa e reedu maɗa noon to annuɗa yorma ni ne woni voilà tiiɗi to duuɓi ko riɗi ɗo fa annan jomum nde ñawne woni kekel ñalane fa ko yetto fu tawa goɗɗum ngo nunduma yiɗon tagaɗo guirajo bane kadi jom kan laatiki ñidduɗum ngo woɓɓe say to duuɓi mumen ɗum o fu maɓɓe de suudu wara ba a wari darugo ɗum ɓe nottako yimɓe mum jiya ɗum gan to won toon wooɗa duuɓi e ɗuuɗi ñandu halki duuɓi mum koddiɗi ñawne hewtike ɗum gummal kannum laati ko joguitoɗen ko nafa en ayi ba conni namoyte ni jiiɗa joni namire conni men ñamoyten sonin ɗo ñawne mawne won ɗon janɗe tan ñanti kan waddante ñawɗe deɗi nana tiketti makko ɓuure reedu kannum ɗum to himɓe yarin toon kaaƴe ɓe ɗo wattata ɗum e noɗi wiyte janɗe ɓe wattata ɗon hanano na anni sone kan janni num o non ko woggata conni nin ko ɗigginani janɗe num doroto a ɗel ɗo na kannananmi ñiiƴe yana ñiiƴe heññi o ñiiƴe heññi yehe namine ñiiƴe ɗen en ñandi ɗum witake heññi wite en ñandi ñande ñiiƴe e ñayi ñiiƴe e ñayi ñiiƴe ñanda ɗum ayi journaliste den no ñiiri uneten e wowru une jungo e jungo kaari nun dakete waɗe wowru doratako e conni mayo unnugal ngal bo kaari le sorkuhi ko leɗɗe ko wiyete sorkuje e kohe ina nanni no dengo ikke ɓe namanno e dow kaaƴe bo namol kaaƴe denno daga aran himɓe min altuɓe jooɗi nun toon naminanno kaaƴe den dakaɗe naatay ɓe toon ta daari namirol kaaƴe ɗe fa e kaaƴe ɗen ti e dowro non hayre e dowro ɗon ti e dowro ɓe ɗon duuɓi muɗum du en taway ɗum ɓe ɗo wakkati mum du en anna umme nun ñamata ɗum kanum ka umme ñamirta ceɓe leɗɗe nun wattata nafa mum de mba noyi ɗum wiyte ɓe anno ba nafano no fa ɓe gollile kamɓe kan ɓiɓɓe leɗɗe ɗe ɗum ɓe ɓuuri e muɗum wayi kamɓe du ba paɗe maɓɓe ta daari ceɓe leɗɗe nun leggal seɓete daƴƴe waɗe haɓɓe ɓoggi paɗen ɗum to ɓe toon gurnam mum feere gol jo hinde ko neɗɗo tawi wakkati ma sukako ɗo e dura e ɓiɓɓe leɗɗe barkeje waɗa paɗo
to alama ɓe ton ɓen kan hodditi ɗon kan jiita ɗum e pijira enen de ko tawɗen ɗo gummen tawduɗen himɓe meɗen gummal to jiitaɗum ɗon gummal nafakka num sanne to juuruɗa gummal fu nafakka num da ta wattigal nafagal bisata nafama nafa ka ñamuɗa e gummal ñawnatama diyan ta wattiɗo e gummal ɗa yaran fa ɗon kita ñawnatama gummal hunde noon ko pullo fini tawi kannum bo handi pullo jogo fa hande ko tawa hakkille me e fukki e duniyaru ndu te ndaari wiyama pullo e ñaƴira gummal no ndeno pullo ñaƴirta gummal pullo to heɓi gumme mum o wantanɗe noon fa heewa e woodi ɓoggi gon wiyete goɓɓe wiyanɗi ɓoggi doko ɗiɗon bo pulɓe nu sañata ɗum gokkoy sañe jaktini e bannum ko to sañe jattini e bannum ɗi waɗa hinde killande killani no killal sañirte noon ɗe cañirte ɓoggi dow ko noon kañƴi nun haɓɓete ɗon gumme fawete fa hoota dow hoore majji pullo to e ɓalta kañƴi tawata e roni kam wiyete kadi gammul a tawan nun e wooɗi o layɓanɗe nun o moota ɗe ñaniri o ɗe laaɓa pay hane ko kollunomi arande ta tawi pullo taw ko ngal wooɗa taw ñawri magga ni ɗon laɓini o wenata o hoysangal faa wooɗani dow ni ɗo ni nden o wadda naneri o bolugo ta yingal fuu a wawta yawti e ngayi to kañƴe nun pullo ñaƴirta ba wiyama en jeehi ɓangal fu kañƴe ni ta yeehi ɓangal ton kañƴe tan tawata taw ba to pulaku noddinama hane iri ko wiyete mawɓe wari e genni gadde fina tawa men fulɓe gumme en fawoyta ko wiye waddi fina tawa ba fawoy ɗon keeɗe million goɗɗo dalitama say gummal nun o fawoyta ɗon faa hewta nokkuje gon o rono kanko pullo on o fiya pettoɗe ndi nani pulɓe mowto pettoɗe non mais to nani pettoɗe ti woɗɗa majjugo gan hande ɗum yolbini sanne to hande ɗum warti e siire kade men e jiyata kada e gureje meɗen taw kede en wayti e heɓiraɗa ceede e siire pullo moro tunkul fiya pettoɗe mum rono gumme ta dow udere mum bargure ñaaƴo pullo kelol mum nun ɗon ngari ta dara a yawtata to dara wala fu kaden koltal ngal koltata kaden ko nangontira e ɓandu muɗum yotti ɗon kade ngal ɗo ɓeydi ɗon fu waɗay takkata ko nomo ɗum waɗay ngal ɗo ɓeydi dey ɗon fu da udere bargure o ta dow ɗum o moro tunkul o watta pettoɗe o rono gumme pullo ñaaƴo mum debbo mum butunum ɗon an jooɗiɗo daarimo fo a ani no pullo nun e ŋari mum e beere mum e dimako mum sikan teddengal butu a tawa e ɗum waɗimo sikan e ɗum mahimo o yahira to gumme ɗen nun gayɗen hannde accuɗe natuɗen e dow wahala gon koro liyo bambaji on jiiɗa woɓɓe yarirta ɓoyri koro liyo me janniyo ko kamɓe ta yeehi hannde gure ko heewi kan lawiraneteɗa ɓoyri to eɗe goɗɗon kanji bo koɗe gaddata hina koro kon ma sibaw kon da keeɗa nun taw ɗon boyri ni wattoyte ko laawe kururu e jilba janni keeɗa janni ba woɗɗi do a nana kekku daga ɗon ko en a hefa heeɗo on o wadda o resane ta woɓi seɗɗo desa a resiga en a tutta nder boyri ɗon to nga ñalli ɗon fu boyri nin ni fu buru heeɗo on nun kilo muɗum heeɗo on waɗon guli gon ɓasata ɗon guli mi yiyame tife ɓe mbiyay ke jariɗen ɗo waɗimo ɗo jariɗen waɗimo ɗo holde waɗata a yarira janni no watta ko waɗa ini ɗo yariri janni no watta ko hunnuko mum nawnaki wiye jariɗe so na lesi antima a woodi jannaɗe falume janni e hunnuko ma ñalliɗa na waɗa jariri kadi allah walluye hoyde ba buufa ɗum ñalla a wuufi nawnatama hunnuko mum du e wogga e ɓowli mete a heɓa kora ngan e cibaw kon e no ɗum yantiyan ke koro janni o kon ba hunnuko maga laɓi num me laɓi mawki allah walluye wallahi bitten e ko fina tawa meɗi allah wallu neɗɗo ota ñallida e wuupi laɓi wiya to waɗa jariɗe kam mbawa yiɗa o waɗi ɗum saha ko yama jariɗe ko waɗa to allah wallu e allahumma amin noyi allahumma amin amin to waɗi sane alaji ten daari
e dow hannde gurnam meɗen fuu gurnam ɗan ɗan yowake e dow tubaku dow tubaku moy fof kaden ta e gippe ɗeɗon ta wala e majje fuu a laataki neɗɗo a yahata ise e goodi ko ɗe gaddanta en ten kocci jon gummal meɗen to wiyama en fof en bittan e dow gummal meɗen dow ko tawiɗen dow fina tawa meɗen e woodi du mi yiya woɓɓe e ɓirira dariji e ɓirira keeɗe to alaji a garsojo no neɗɗo joni jottoɗa e denayi muɗum tawda ɗum e jogii heeɗo oɗo bo jottoɗa e dammugal e denayi muɗum tawda ɗum gummal e ɓirira gummal ɓirdude no noy ɗum wa'ante alama majjum tawta a yettike tawɗa pagueje taw go'o taw daga a faani pagueje ɗen taw ɓiriɗo heeɗo suuɗaki anna way holli ko wooɗa o heeɗo ngon tokka e wulla anna way o ɓira ɗo wooɗa roba bo annan tu wooɗa ɓiriɗo gummal a yahan fa jottoɗa ley makko a nananaymo sa fere ala nder nden kan tan waɗata damdan sugon ko nana to ɗiɗi e to hujo on kan cuuno kanko ti makko witta o sukka e noppi makko ɗo cep kanko ti a yahan fa jottoɗamo a nanayi rimo makko o nananayma wamama inde baɗɗo ɗum poppollo a kesa e kinga a nanayi jon ba e woodi pullo tawiɗo e ɓira asa nantame nanta ɓiriɗo gummal keeɗo ko ɗo kon du jon du Allah ammi tuubi nayi ɗin ti waylitin baka majjum goɗɗo kan ta so riɗi nayi mum heeɗo fu a ɓirta ngesal to ɗam poppoɗa paafu ŋeƴaytikema gummal num wiya ɓirira da ta yesiri gummal kosam ɗam waɗan kettugol geetol to ɗam ɓooyi ame mayɗan ɗan ɗanoto fanire gasune fanire nanda e gasire ta ƴakka fanire nden wele gummal woodi ɗum noon ɗaniɗan ɗan a yahi jon gumme ba ta yahi ta kosan ɗaniɗan ɓe cippata ɗum a tawan gumme num ɓe gattirta ɗan ngam ɗan wooɗa non ɓe ɓeddonoyta ko yahi keeɗe hawo kan ba o wattoy e bidowa makko ko naata siire fof o yuppan nder gummal ɗo ngam o anni gummal darja mum no foti to yiɗi o watta bidowa makko ga o heɓa no waɗɗoroy masini gan to sakkitoramo to yottike sara siire men sai o rontiro on o jippoto o wiya to jemija jippinanno o yuppa kosannayi gummal to o ñalla makko yilta goɗa mbaɗan ɗanike ɗon hatta robangan mamu e tokkiɗa yo amma mbaɗan ɗanike gummal wawan wayliti seɗɗa wayliti e ɓirin to men kanum bo ko laati ñawri tuuri tawa noon ni to ni a tawan kan tawata e dow gummal nayi ñawri e takki e taɗɗi dey ɗum ley maggal kosantare siri ɗum gummal fa daga subaka fa ko wiyete zanne 12 ko bittoyɗa jarraɗa aɗa antoa ba yiɗa noyi aɗa antoa ngam a tawan eɗa yoyi ɗon kettugol gon dow ɗon kettugol ko ɗum ɗon ko jarɗa ɗum fu doole nu gonga no gummal wooɗiri kosam mum a tawan nun ngal wonniɗan sanne ɗam weli kadi ɗam ɓeydi to ɗam welino ɗum gummal hunde nun ko laati ko pullo jogoto ko waɗa beere ngam kan tawi gummal hunde ko laati gummal taw ba ñiiri kurbiɗa ngal desuɗa ɗon ñiiri jawta bitta a tawata ni ngaɗi a tawa ni waɗdi deno jiɗiɗani tawtani gaɗata e way noon no hani ni neɗɗo wari tawa hay jon heeɗo ko kulbiraɗo ñiiri ko bitta say gatta laɓi ko feccani say gatta laɓi ayi ɗum senni gam mun bo ta feccini a tawan heeɗo gon gaɓɓuɗe mum toon e takki e ngala huto bo firte ñawne to e bitti ba e gumme men total joni tinnoɗen enen pulaku bitten e awre poƴƴe gumme nafa e sanne ñaaƴiren gumme men ko tawɗen aya hande dullere majjum acci bajiɗo golliraɗe bo to yahay sodoyi sayni ƴamina taw aybin ɗoɓin joni darume walle meɗen andal pulaku fa ko jiɗɗen joni keɓen gumme fu sayni bannen taw oɗo waɗa to oɗo waɗa ɗum ɗon fu latatake hande caɗele mawɗe sanne hande jon gummal ta yiɗi ɗum say naata nder laddeji ma nder lumoji goɗɗi ike ba ɗum latta kono hunde ko pullo kan bo ettatano teddina fa hande ɗum latano ɗum lumanci mawki gummal joni to e bitti e jogike gumme fu enen woodi lumo butu dame yawme to yorbaɓe to mamba hande gumme witti wallahi Allah caadi ke ñoki e to laatike hande enen nun jogi gumme men kamɓe yatame to ɓe jiɗɗa ɓe cooda e juuɗe meɗen men gonga ngam a tawi ngal to yorbajo fa no ngal feƴƴitira noon tawitangal o moƴƴinaygal fa
sai jaha moƴƴina sai jaha moƴƴina natima to pullo to kan jogi gummal mum moƴƴinanga fano woɗi e sippiran non soode bo jabbitinɗo e resi sippi a ƴaman moƴƴinɗo e sippa o ton kam e altete sippa ɓooya ko wawɗen geraneɗa nomme gumme me hanto en jogui ɗum fof enen woodi luumo leñi ko hoddi fuu wittan nder gumme ayi enen nun yiɗɗi yoftingo hay tinnoɗen dalten gumme men no wittiloyta woɗi sanne en powtan kadi seɗɗa gon den daade no watta taw tawe dabareji ɗiɗo gatten ko moye meɗen fof no dore mawne noon no dira no taw tawe waytira fina tawa muɗum ngam on anndi ume e chinois achebe o holli binno mawɗo no mo leydi nigéria o wi ike leñol boppugol fina tawa mum wa'ama ike hinde leñol ngol ngol waɗaka no ngol tagaka e duniyaru non leñol ngol latto neɗɗo boppuɗo ɗengal mum laataki ma ike hinde maccuɗo laataki ma ike hinde jomum waɗaka jomum tagaka jomum walano du e duniyaru waɗaka e duniyaru wa'ama hinde jomum majji fa abada non o wi ten acce bo laateɗen joginoɓe kan ko hande garten jogiɓe gole ɗum ɗon ɗum woɗa ba seɗɗa important kadi seɗɗa gon bitten e dow yewtere meɗen mi ela beɗol taw fa hande powten ko bitten e dow yewtere meɗen
min jetti Alpha Jara Dio mo Guinée e oɗo lati Conakry kan bo e dow jimol makko lobbol o wi e dow konngol makko Alaji o wi neɗɗo ɓatte e ɓoccire neɗɗo ɓatte yersane kittal wakkati jiɗɗa joɗago o fooɗagal nden neɗɗo sama ike neɗɗo annata gaño muɗum fu hana wiye janano num ɓattiɗo man woni gaño maɗa anen botte en tinnaki galtiɗen fina tawa meɗen anen nun wañani fina tawa meɗen anen nun wañi fina tawa meɗen anen woni teddina fina tawa meɗen anen yeebi fina tawa meɗen ten kocci hanne Alaji Garso gumme ɗe e dow pulaku gummal no teddegal muɗum no nane cifulɗa gummal e dow gurnam pullo fa ko laati hanne gumme ɗen e ɗum woppira ɗum te en daari gumme ɗen nane a hollino gummal e watte e nder lawru to lawru e yeeye laaɓe lawru mawkol ɗen ni cobbal e watte e dow gummal to lawru e woni e tegal ɗen gummal e aldine e dow majjum goroje nun eela e dow gummal e leppi ɗon ɗum wattete to ɗum ɗo fu accol muɗum hanne Allaji ike ba ɗum waddanta torra ma ɗum bo ɗum wala e ɗum waddana torra e dow kol yaago fina tawa ma ɗum bo jom kan e dow no fulɓe weltare muɗum wontirno keña ɗum wala ba ko ɗum ɓoytiri pulaku kañum ni wari pulaku acca hakku hunde ko cifiɗa o ɗon kañum ni wittiri pulaku ɓaawo yeɓago ko muɗum fa ɗum majjidi mamma acca hane mi an jinɗi gonnoɗo e laaɓolgal ñifuɗa lanta na niwre go maɓitinte ɗa nan ta dal tan sai a babo to noon gonirɗen joni enen yofiti komin fa sottodi en nden natuɗen nder woɓɓe e babo na en jiita nani bo wala toon kelen etti ko hawriti e muɗum kañƴum witti pullaku ɓoɓore woppugo ko muɗum o hayta jom pullo to e jogii ko muɗum goɗɗo wawta wari naati nder muɗum ɓoyliti ɗum to jom enen ni woni e natakiri nani keri en kanon wittoy naati e meɗen etti ko ettata fof etti daga laatike ɓe tawi e boppi e wooɗiɓe ɓe koccawo men dara jolleñi ko riɗi ɗo ɗin to ta umanike bawa ɗigo hane ko biten fijo gon fane film ko ɓe gaɗa ɗum sai ɓe kocca ko kosi fulɓe ɓe gatta del ɗon mais ko ɗum wela ɗum daare koltal pullo électricité muɗum ko watta e munere pullo buuli pullo ɓornagal puturu pullo no putol to jon a anni buturuwa min nananagama mi seedaki pullo woodi buturuwa woppi buturuwa majji hande no wiyete buturuwa men Alaji min jiɗi men bama Allah wallu e allahumma amin buturuwa e ladde num woni leggal num kay rimata ɓikko mum leɗɗe ɗen ta yiɗe fu e diŋale ɗe jinno num nandugo amma diŋali bane nder jaaje nun ɗe gonata buturu rima num ɓikko jukko ngoni ni ko jorum kanko num fulɓe heɓoyta waytira wuro nden feccangel ɓikkon num won nder ɗon to fecci ni fu ɓikkon kon no o wattata hunnuko laɓi o lancoro ɓikkon kon o jowa fata kon ɗuuɗi kanko num o namata e kaaƴe ni ni coy o resa ba to ngel farki ngel memi gurol ma ni fu ɓawlaw ɓawluno kanjeyi kan pullo buuloto to buulike ngel anni balɗe noy ngel watta e ɓandu makko ko ngel doro aw balɗe 12 balɗe 12 ngel tawa e ɓandu dalɗamo fu a yiya buuli ɗi to ko pullo wahaw nun juritago to jooɗike o ñeñitti makko e yeeso ce bano bañiɗa tagaɗo ta fottimo a daroto taw daramo to pullo kañƴum nun anndirano to jomɓe boppi anni koɓe buuloto beeni ko tubako tafoyɗo ba anna ume num ɓe kawri toy toon ɓe nebban ko boni e nun du hawra ɗon e kam buulotoɗe o wadda beeni danel purel jon kanko nandi feere go wadda o tiita yeeso makko o ɓeydanati makko ñawne buturuwata buulike ɗum bayɗi bolgoɗa yeeso ma diyam heññata gonga min pijiri noga seɗɗa e durande min taha ɗon ta an to kuɗo nayyi kam fou a sappetega nde gon a heɓanga anon bo e toon dow toon e ladde toon ɗum fu ɗum ekkitinte pullo kokosu muɗum fu butude ladde toon ɗum ƴuwi a tawan bo ko nafi num ngam o janganɗo fa wooɗa kojo ko ɗum o waytira wuro to amma joni e bitti e naati de leñi ɗi ɗo ɗi ɗumen ɗum jon annuɗa jon cuka pullo tawa ɗum mba ƴamimo to hande min ɗo a ƴami sukaɓe fulɓe rewɓe jama to buturuwa ɓe mbiya mi annama yite buturuwa haɓe anna anayi jom ɓe mbiya ike yahay boni waddi ɗon goɗɗum gon ɓe mbiya ɗum fina yahay boni ɓe keña ɓe mbiya buulete yahay boni ɓe keña ɓe mbiya lalleri yahay boni lalleri ɓorete e leggal
codoytake awo to jomɓe coodawo kede en wayliti ɗum heɓa wayliti. lumanko Lumanko muɗum mum. etti takkani dow den wakkati den goduɗo darja heɓa kanum bo heɓa no to sondiri ɗum fuu ko goduɗen num ɓe keeɓi ɗon e goggo o muɗum ɓe bayliti ɓe gatti e maɓɓe heɓa no ɓe cippiri ayi en cooda en cooda kam e ɓe da ɓe jangi noon no mbiɗa noon ɓe jangi en ɓe gaylino ɓe andi ɗumen jiɗɗe ɗumen kaja ɗe en boppa ɓe etta pullo me gonɗina butuluwa muɗum gonɗina gumme muɗum waɗa luumo muɗum sippawa sodoɓe yaha nun soda fa jacca kanjum nun boppuɗen jamɓittuɗe natɗen enen no yahata luumo soda dalta butulu toye jiita butuluwa ko rimete ladde na luumo wala sai ko tafita tan tawete luumo ɓikkon butuluwa keccon nun namete ta yahi luumo ba o heɓoy kon o resi kon ñalli jango kon gollata sai kon boppe tila o waddanawo nebbam oɗo balejan ko hawra mbiyani nebbam kursoji e nebbam masinije batuɗan hawre wadde watte e sase ni jonka wiye lallirin ɗo kanƴum ɗum ɓe coodota ɓe gadda ɓe mota keɓe mota to ɗo tiise ñawne nu ɓoyta tawa ko liyerajo ɗo en hande liyerajo ban jita peɗeli mum woɗi ma ɗum ɗon jeyɗu noon lalleri koɓe mototo ɗum hande yeraɓe ko ɗuuɗi ta yahi nder gureje men to ta limi yeraɓe ko watta 10 hane joyo maɓɓe fo a tawan peɗeli mum e ñaami e waɗi peɗelo ɓale hobo o wiya gilɗi nu soomi ɗon gilɗi nu gilɗi fuu bane ñawne nde coodoyten en kaɓɓa e kolli men kannu kan on meɗon taw haɓɓoy a watti hina gilɗi nun jooɗoto e ba e dow peɗeli ɗum kanum jooɗo waɗa wuro kanum me a waytiri ɗum to yinno a waytiri ɗum to wonnome dillino a ettoy a wittinoy wakkati ko butuluwa haɓɓirte wakkati ko lalleri ɓorete e ladde leggal ngan nun keɓata bafe mum jahanna mana tima kaɓɓa to yiɗi kaɓɓani fa jungo maɗa ɓawlida butu nokku mbisatako to hande mo ƴamata leggal lalleri o wiya o anni sai goto e goto ay ta enen woni e woppa fina tawa meɗen en codanati min ñawneji taw ko kollu noon arande heeɗo no wodiri ñawne to noon ko codoyte en kaɓɓa e lalleriji juuɗe men bo noon wodiri ñawne ayi ɗum fu butu ko ettuɗen oɗo on ko tawɗen joni en jogui oɗo on fu ñawne nu ana umen keri en laawi lawto to an ƴetta gara maha e juuɗe maɗa wiya ike a ɓuraro nu gaɗata taw bo a somawa juuɗe ɗe a soman ɗum hinde a waji laso e naayi e ninni ko gara pitta to mbiyaɗa hande ba jaaha nder gure a dalta mo peɗeli mum fonniti woɗi e ɗum tiiɗi jiya jomum a tawan peɗelo ko e jaɓi e ɓawli kurum nokku ndu ba a yita peɗeli ɗin kollo kon tan tawata ɗon o wulla goɗɗo jon to defi seɗɗa fo annan no wawta nami ñeekuje ike ga sabbu kolli ɗin suutawo a yi to ñawne ƴuurata to gattanten timeɗe ñawneji e mbiya ɓuraro no hanu nun keɓa lalleri mana mana hoorema gumme meɗen ɗe mo gattenɗe gite no ɗe bittoyta no bittirineten ɗe nder ɓulaako to alaji laaɓi ɗe noon tokketen wakkati meɗen ike waɗi baka laaɓi ɗen tokketen faa ko laato fina tawa meɗen gumme ɗen ɗe gayta ɗe gaytiɗen ɗe en fuu laato moye fuu min e am e horiɓe nam jon laaɓi ɗi kanuɗen tokken ba joni neɗɗo yahi nder laddeji toon e woodi an woduɓe poƴƴe ɗen e woduɓe poƴƴe jonka hina awre noon waɗa fitinayi to jonka say awe me en jata cooden kamme ha ceede ko coodoytagal toon ta awingal poƴƴel gotel ta awi ɗum ma ngel fuɗi ngel riman gumme laso goman say deytanen ɗum jayri to ta wi a yaha nu cooda gumme laso ɗen da faccede ma no foti gummal gotal ta hande ta sodan ɗum ɗum fof koto 10 to poƴƴon ko mbawi tagaɗo sippire kon o wiya o jalete o wiya kanko o anna noon poƴƴe sippirte o hokketen awa ta wawa awoy ta awoy gotel a rimanama gumme laso an awoɗo poƴƴon hane 10 bona oɗon kan nani ɗon kan waɗi to ɗon nu hande doggudu men handi min e ma e hoddiɓe men e hettinaniɓe en doggen doggudu mum to annanmi poƴƴon kon fu mi waɗa dartiri mum ando to annanɗa fu gaɗa dartiri mum hettinaniɓe en bo to annani fu waɗa dartiri mum goduɗo to woodi dancere muɗum fu awa amma to gummal yiɗi nder dunduwa dunduwa bunga kesa to ɗon awata gummal ko ngal waɗa
min jetti alaji fofo e wakkati meɗen on o juhi en sanne wato haalaji hoddino fa hande gari hoddi bo men wala basi en garan jokke e dow majju en dar tan konngol gon to jokketen fa hande jottinen filla min ka min jettima sanne alaji fofo maɗa ko min jetti sanne to wodi Allah accidin e fa allahumma amin Allah acca fina tawa meɗen Allah acca en anen bo bandiraɓe fulɓe tedduɓe Allah teddini min e maɗa e anen en fuu ɗum non wi no watta tokota e jogoɗen fina tawa meɗen ummine gante en calaka fina tawa meɗen noon e wullira en fina tawa meɗen noon e wullira en fina tawa meɗen noon e wullira en sey ummoɗen gaytiren no fina tawa ko woɗi fuu ko yarata genni yeeso no en fuu jogoɗen ɗum ɓanten leñol meɗen ɓanten pulako men min jetti on sanne Allah heɓnayi kadi yetto ñalande wonne e dow yewtere meɗen wonne kadi mi salmini muɗum teddengal muɗum bandiraɓe fulɓe